Wiide oɗon ndenda kon cukalon tokoson, oɗon nawe ɗo haa laddeeli, ngonɗon balɗe e balɗe. Ay, ɓota ngummiiɓe kam, so hawre ndamndi kalaldi, holno wayata? Walla mbortu ngummiingu, so hawre njawdi kalaldi, holno wayata? So tawii kon sukaaɓe rewɓe yontuɓe, oɗon njaada e sagataaɓe haa jooni, ngaɗa ƴoolnuɓe, holto paaɗon? So ne birga moƴƴi ko yo puccu birgu, yo mbabba birgu, yo mbeewa e mbaalu e nagge yo birgu, entraînement gooliyel. Kono birgal neɗɗo o barkinaani. Onon baabiraaɓe ko onon ngadii jaasde, ɗaccooɓe sukaaɓe muɗumen rewɓe ne ndiwa e nden ko. Nelaaɗo Allah wi, "Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ri'ayatihi." Nelaaɗo Allah wi, onon joom galleeji en kon aynaaɓe, Allah ne jogori naamndaade on ko ngaynanoɗon ko holto njoftinɗon. So tawii aɗa heɓi ɗo aɗa jooɗi aɗa siɓi e debbo nan to diwane denko. A anndaa ɗo ñallata, a anndaa ɗo waalata, ene nawe gure e gure, e gural e gural, cuurel e cuurel. Haa arta e ma, artira e ma bone heddo aɗa ɓiije, wonaa goonga.